yo en garti e deftere ceerno he hanki kannoɗen koɗo ceerno wi mbaɗmi e deftere he ko dame jeetati ko adi dame jeetati ɗe mboɗo waɗi nokkuɗo aɗa wittoya holko woni sababu ha mbimi seydil haji ali cowirmomi izzuddini ɗum woni almabahas almabahas wittirde nde nokkuɗo wittoyata e deftere he ɗo jiiloytaɗa e deftere he ko woni sababu min ceerno mbimomi ko wonde diina teddirimo ɗum gadortoɗa arde e deftere he caggal ɗum noon ndewna hen dabe ɗe almabahasu wittirde fi talqibihi sowirede mo bi izziddini wonde diine teddiri ko alhaji ali albabul awwalu fi bayani nasabihi wa zurriyatihi wa nushu'ihi wa akhdhi tariqati rusdihi dame ɗe ko jeetati ceerno wi damal garwaɗiwal ngal ko feññinde asko alhaji ali ɗum woni damal gadigal ngal feññinde asko makko gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloñ ko ceerno no haali gila halwar ha kay heyɗi ha ciloñ wa zurriyati e ɓesmu alhaji ali ko Allah arsiqinnomo e ɓesmu ne e ngal damal suddiɓe alhaji ali sohnaɓe makko e ɓesgu makko fo ne damal he wa nusu'ihi e puɗe makko puɗe makko ne damal he wa akhdhi tariqati rusdihi eno ƴeftirno laawol peewal fo ne ngal damal ko kalɗen ɗo ko fof woni ko e damal garwanibal tawi jejjitani noon gonɗen ko e page ko e hello 15 ha joni hello ngo gasano hanki albabu sani damal ɗiɗaɓal e deftere he ceerno wi fi fitnatihi wa ghayratihi wa shujaatihi wa tajalludihi wa himmatihi wa sadwatihi inda hatkil hurumati wa nadarihi nafidhi wa tahzirihi wa idhadihi al-badil min aslihi wa sawlatihi inda samaihi hadhihi alladhi yulinu as-sukhur wa yashfi as-sudur wa yuhyi al-qubur wa mahabbatihi wa tabjilihi lil mashayikh wa ilmihi bi awaid asrihi wal qurun al-ula wa dabaa'ihim kulliha eɗo gueɗe fof mofti koye damal ɗiɗaɓal he damal ɗiɗaɓal ngal ceerno wi won toon ko entede mo kanko seydil haji ali tiggo muynat hankkadi so watti yondinade e ñaɓɓe ga muynam ɗam ente kanko noon o yettima e gande o yettima e nokku ma en garoy hen hifinnati entede mo wa ghayratihi e kiram makko hirandemo o diine e hirandemo sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam na e damal ɗiɗaɓal he na e damal he jamaragal makko ko gorko cuusɗo jamaro na hen wa tajalludihi e sembindemo tiiddemo e diine na e damal he wa himmatihi himme makko wonde ko joom himme na hen kadi jawlagol makko saha hurmaji hurum Allah so huncama no jawlorto e ɓen huncoɓe hurmaji Allah no yamirta e ɓen ko ne damal he kala nde o tini hurum Allah huncama taade jungo makko no wawi yettade ɓen ne damal he o haalduma no jawlortono no lawortono e ɓen e yiyande makko o jogui jiyande kanko ko joomi yiyande te e yiyande makko kala ko yi leeli yaami a yantat hen yiyande makko annafide siinde fo ne damal he e rentindemo jiiɗam fof mo rentina dental makko na e damal he no rentinirannoɓe e yirbindemo meere somo yirbino ɗum ko min aslihi no paamirta lekki
taw wana wiide mo soppa gila gaccate ga seeɗa ala gila ɗo fobre ga lawol goto kanko so tini mere koto lasɗi mum o wittata haw anda nde ɗo mere kam hol lasɗi mum hoko jibini ɗum ko toon o yiripinta ɗum ni andi kam de ki gila to fobre to so ɗuggitama andi wiyata kan kadi ma futtata han kadi kanko ne mere de wona ni mooma tan ɓenna mooma ga ala o firtata ha laaɓa ne damal he wa sawlatihi enda sama'ihi ne damal he pilñitagol makko so nani mere o yiɗa nande neɗɗo na haala puccu pajaji haalaji dayirayti so nani mere o filñito o laawo fo ne damal he wa ba'dihi alladhi yulinu as-sukhur wa yashfi as-sudur wa yuhyi al-qubur e ngal damal ko heen woni waaju alhaji ali waaju makko newnowo kaaƴe o hayso hayre o hucciti o haalde mum nanat waaju makko cellinowo ɓerɗe o waaju makko guurtinowo maayɓe o woni kabriji ko e ngal damal woni ha ngara hen noon jiyano siforto waajuji seydil haji ali na e damal he yiddemo e mawnindemo seeremɓe kanko o famɗinani ceerno ɗum noon kala baaɗo noon wonat ƴewɓe mawnindani seeremɓe ɓe wona ino e mbayi wona i wahabiyankoɓe eɓe gusa seeremɓe eɓe jenna teɓen seeremɓe ne ɓeydo kamɓe ɓeydo ustade a yiyata wahabiyanke tan ganda o ko wahabiyanke eɓe gusta seeremɓe eɓe jenna eɓe ceefira eɓe gaybina teɓen Allah ne ɓeydani ɗumen e ɓeydir ko diine e ɓeydi kadi yaajede e aduna kamɓe ɓeydi faaɗede ne e damal he ma en kaal he no alhaji ali yiɗiri seeremɓe e no mawnidiri seeremɓe ne e damal he kadi wa ilmihi bi awaidi asrihi omo andi aadaji e bidaji yimɓe zamanu makko yimɓe ɓe fotti zamanu ɓe aadaji e bidaji ɗi ganduɗa ko ɗini paddotoɓe e diine e sunna omo andi ɗum waɗi o waawi haɓade aada e bida neɗɗo hunde ko ma ganda ɗum mbawa haɓade ɗum omo andi aadaji e bidaji ɓe o fottuno zamanu wal qurunil ula wona ɓen tan de hay leƴƴi gadinoɗi leñol hen fof holko wonno aadaji mumen nesuji mumen e bidaji mumen fof omo andi fo noon ma ceerno haalde se garoyi hen ceerno haalnuma wimande kuccinmi e makko o wone sifanade mi leydi siin leydi naggam o wiya ha cikkama to ko toon o wurno ɓen o wonduno omo andi leƴƴi ɓennuɗi aadaji mumen e nesuji mumen e fina tawaji mumen o andi kadi waɗa ba'ihim kulliha ɓen jikkuji mumen fof omo andi ɗum woni damal ɗiɗa ɓangal albabu salisu fi asanidihi ma karabatil mashayikh damal tata ɓangal ko tuugorɗe alhaji ali ɓe o tuugi to banggue lawol tijjaniya ha jiiya ko ceerno sifi e ɓen ko ñande fo eɗen duwoɗo silsil o ahmad abne abibacrin mouhammad abne ibrahim ali ibne ismaila kala goto ceerno no waɗemo windande ha timmi o yima alhaji ali hokkima ko ali ibne ismaila so wi noon kanko ceerno o haalduma ali ibne ismaila kañum neɗɗo rewi jangde mum waliyagal mum no nanguiri lawol tijjaniya e ko joguino e karamaji ceerno no waɗanimo ɗo windande ha timmi oɓe on ali ibne ismaila hokkima ko mouhammad ibne ibrahima on mouhammad ibne ibrahima ceerno waɗe makko windande haali ɓuure e karamaji gueɗe ceeɗɗe aada gonnoɗe e makko ceerno yo mouhamadou ibne ibrahima hokkima ko ahmad abne abibacrin ceerno kadi sifo ahmad abne abibacrin ɗum noon koto damal tataɓal e deftere te toon ɓe goni ahmad ibne abibacrin no haala toon ali ibne ismaila no haala toon mouhamadou ibne ibrahima no haala toon ɗum woni damal tataɓal ngal albabu rabiu fi zicri man akhadhu anhu hina qadima wabtilaihi wa hijratihi damal nayaɓal ngal ko jangtade ƴeftuɓe laawol e alhaji ali ɓe hokkuno tijjaniye sahaa nde o arti nde ummiti to ali ibne ismaila o arti ɓe waɗi hokkude laawol tijjaniye
e jarabuyeji keptinoɗimo ɗum jiitoyta ɗum koto damal nayɓal to wa hijratihi e fergo makko no feriri o ummi Guinée Bissau o ari Diaguet aɗon ɗanode seydi Sow yo a tiwomidi e fergo makko andi Alhaji Ali e ceerno mawɗo ko badgol Allah tan Allah tan nandidiniɓe ha a wawa serdude Alhaji Ali feri ko fergoji ɗiɗi no ceerno feriri fergoji ɗiɗi ni nde ummi Guinée Bissau o feri waɗi ko Diaguet ɗum ceerno ma haal ɗum caggal ɗum o ɓittina fannanaɗo o ronki hejje ɗon o ummi ɗon o siñci wuro makko Madina wona woni fergoji ɗiɗi no ceerno ɗi adori ko Madina Alhaji nde faaɗa toon ari siñci ɗo fergoji ɗiɗi damal nayɓal ngal maw haa ɗum toon ibtilaihi jarribeede mo haw yalti Guinée Bissau o feri o ari Diaguet ɗon ne o ronki hejje ɗon haa o feri o ari Madina kono noon ay deftere nde kayre fof e heewde ko feccere mayre ari feccere nde majji wallahi feccere deftere presque ari bindanɗe ɗe kewɗe hen garani ko ɓurno ni cikkata ko ɓurno wonde mo himmu deftere nde ɗum majji ɗum arani sa ɓurno himmude cikkata ko Alhaji Ali nde ummi Diaguet holno sinciri Madina nde ceerno ari nde holno tawruɓe holno ɓe guurdirno ɗon e makko holno nehirannoɓe ɗon nden windande arani ɗum koko majji nan ɗo windi ha deftere nde ardani hay e nder ko haalete ko gueɗe kewɗe hen koko manki deftere nde ɓe mbi ha ceerno aya nan ɗo ni ceerno Jalal e hoore mum no windi ɗum ceerno Jalal e hoore mum no windi ɗum hatta inna Sayyid Alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu anhu أراد حسب ما بلغني أن يرسل إلى صاحب المطبعة ليحاجه في صنيعه ثم تراجع محتسبا بالله هاويا ما تيار مولو ويدينو portoyde plainte o noddamo e ñaawore muulannoɗo to deftere nde muula e noto sabi ko manki o toon manki no muullir noon ni feewani kadi ko heewi manki hen ceerno yiɗi hujjodiroyde e makko kono noon summata radia refti ceerno yatiri caggal muhtasiban billahi o heññitori Allah o yimi holli Allah ɓe ɗaldiɓe e Allah kono deftere nde nani ganna asafu o wi eɗen cuno noon li adamil usuri wasde ƴellitade en eɗen cuni hen en ƴellitaki alama baqiya ko heddi minal kitabi deftere nde ko heddi ko en jiyani ɗum te ko heewi arani ɓe mbaɗi ɗum muul bonɗo ne wonno e deftere he windande nde ceerno wanno e ceerno Ousmane Thiam tawata ko kuɗol ceerno ɗum joni ko bindi junngo ceerno ɗum ɗo ko muul machine tan ko bindi junngo ceerno gooto noon jogino ɗum wanjiti fof on ne salori deftere nde wona omo salide o wi ko jiɗɗo fof ko ma ara toon jooɗo daako ɗon wanjito ɗum woni mi jogii hen nimsa sabi jinnaɓe ala no mbirano mi yiya toon woni ceerno men ceerno Tijjani Sadiq Kunkande ceerno nde bindi deftere nde tottimo o wanjiti ha laaɓi o wanjitori kuɗol makko ceerno Tijjani Sadiq Kunkande kanko mo wanjiti ɗum ɗum waɗi babam eyi ɓe kaali ɗum de bambab galle laabi laabi eɓe ummo Sinthiou Garba ala ko mbatta toon artuya wallu en mbaji tan ɗani deftere nde mbimomi luɓomo tan deftere nde deftere majjata ɗo nelda kam Sinthiou Garba ga kadi ɓuurmi yaajede mi wanjito Ceerno Tidiane Sadiq wi ala o yi deftere nde ɗo kay oy ko jomum jooɗo tan daako ɗon wanjito ha gas kono nde yaltata ɗo
o waɗi bindande ceerno Ousmane Thiam ko ɓuri heen hawrade nde tawno ceerno sifotono ko ceerno Ousmane no feriri omo haala kanko ceerno o yaano ko Kolda o ɓenni Madina Alhaji o addude ceerno Ousmane no wondirnoɗo e muɗum haa no waɗirani ɗum galle o haali sohnajo mo ari hokkude ceerno Ousmane on o wonno e sifade ko ɗon no so bonande ari tan bonande ari on ɗon sohnajo ceerno Ousmane e deftere he ɓe mbaɗimo ko sohnajo Alhaji Ali ɓe ndeɓe inde makko e inde baba makko kanko sohnajo o kaari ɓi kaari jeeya koye sohnaɓe Alhaji Ali ko heddi ko fof majji ceerno Ahmadou Ammar ceerno haala ɗon pilma ceerno Ousmane haalnima ɗum kadi nan ɗo e deftere he ceerno Ousmane wima ko min ceerno sifotono ɗon joni noon ko sifiyam ko fof majji heddi tan inde sohnajo kadi inde nde waɗoya wonde ko sohnaɓe Alhaji Ali o jeeya eyyi mi anda so Allah mi wittani mamen namdo noon mamen namdo sabi hankkadi foti heɓɓitede inchallah albabul khamis damal joyɓal fi intigamillahi ala adaihi wa man jafaw alayhi ɗum won damal joyɓal ngal ko jobtigo Allah jobtagu ngu Allah yofti añɓe Alhaji Ali Allah yoftanimo añɓe makko wa man jafaw alayhi e ɓen murtunoɓe yanannoɓe makko sabi ala ko waɗaka ɓe jennamo beddotonomo kaaƴe ala fof e mbaɗatanomo kanko seydi Alhaji Ali ceerno noon no haala e damal joyɓel he ɓen waɗannoɓe mo ɗum jobtigo Allah no arduno e ɓen albabu sadisu fi dhicri ma jara lahum haala sukna fi jañet ɗum won damal jeegoɓal ngal ko jangtade ko dogannoɓe nde ɓe koɗi jañet nde jañet noon ɗo ɓe goni ɗo duuɓi tati ɗum woni fergo makko adano duuɓi tati caggal duuɓi tati inde o sinci Madina o wi caggal ɗum noon ceerno wi ndewnaten hen ko fergo Madina ne e damal he e ɓen kadi noɓe peeri Madina saraji ɗo winoɓe no murta nde jaɗa e mabɓe no pannana ɓe nakaɗa ɓe wonde ɗon kono foofa ara dawɓe merni saabi ho koɓe dognoto ko ɓeega kadi so mbiɗa ɓittina ɓe ɓe tawi tan koyeɓe muñir Allah fa ara dawɓe merni ɗum ne e damal joyɓal he damal jeego ɓiwal he albabu sabiu fi dhicri badi man fazu bihi fi ngaabu مع بعد من معه من الصالحين وتصبيرهم وتبشيرهم وتهذيرهم وإعلامهم أن العاقبة للمتقين damal jeeɗiɗe deftere he ko jangtade ɓen maldanoɓe Alhaji Ali to gaaɓu nde woni gaaɓu nde ɓe ganduɗa ɓen kam ko malaɓe jaaɓi jebbili irri ndewe makko ma ba'di man ma'ahu min as-salihin nayi damal he kadi haalde hen yoga moƴƴuɓe wondininoɓe Alhaji Ali to gaabu to o wina e deftere he e ngal damal omo haali hen Alpha Oumar Patel Dia eɗen keɗo banda makko wona mo haala ɗo kanko ceero banda makko wona faweɗo e radio Dakar FM no haaliri e sawtu makko ni kono wondiri kadi e bindol makko Alpha Oumar Patel Dia omo windimo ɗo kanko ceerno o woni bamum Alassane Alpha en o ande ari wi Alhaji Ali mi ari rumande lawol Tijaniye o wi Alhaji Ali toɓɓanimo ba jangguirimo limtu jangguirimo hijju jangguirimo taro jangguirimo birdurɗi ɗi fof wona ɗon keɗo bande o ha to wattano ceerno wi mata gum o wi Tijaniye noon so moƴƴinama ko noon waɗata o haali noon Tijaniye o wannomo o wi min ceerno mom ko Alpha Oumar ɓurmi yebde hay Ibnul Farid Ibnul Farid ko waliyu Allah o rewi Allah o laaɓi o laɓɓini ha o huncana galle makko aljanna o yi o wi jaam Allah ko ndewannami ko fof ko ɗum woni jobdam oɗo aljanna ɓeɗo ɓe urul ayni en ɗiɗo calli e min de ko mi golli zéro
والله بده فوجي هيزر إن كان منزلتي في الحب عندكم ما قد رأيت فقد ضيعت أيامي ولا عامالي الله نبامي يدمني سودي جوب دم هين كوكو جيمي دو كو نتاندا كام دو كو اوغال الجنة اي غولام دي نيالو ما جام جي هيزر ando kam yottima nokku o min Allah ko an cokli wona aljanna min ko ndewanmi ko ko birdanmi ko labbinmi ko an coklumi min ko amul jobdi am an Allah wona aljanna ko an tan coklumi Allah min ko an tan coklumi mi sohlani goddo ceerno wi on e hawnade de o wi ko Alpha Oumar budmi hawede nay bande on non mo haawi dum do mais damal heewa tasbirihim muñidde be damal jeedidi alhaji ali sa fo muñita be muñen tan fergona muusi wa tabshirihim e weltinde be ko hande tan muusi jango welo ma weloy ma med welde wa tahzirihim e rentinde be dentude nangamo e nangamo wa ilamihim e andinde be annal aibata lil muttaqin o andira be battande mojje wodane ko hulbe Allah dum may ngaro hen e damal he albabu saminu damal jeetati fil wasaya ko wasiyaji wal fawaidi e faidaji damal jeetaba ngal dum woni hen wasiyaji ceerno no wasiyo e faidaji o wi ay o alhaji ali no wayni neddo ko ni foti wadi dum juldo foti nyempinde hankade e faidaji baadi non ceerno wi wa rubbama nabbahtu sahano mi findina yama mi findina fi kulli faslin e kala damal dame jeertade e kala damal ngal garden mi findina alama zahra li fihi ko feeñani kam hen minan nukati faidaji wal hikam e hikmaji kala damal ngal garden so mbi alhaji ali waddamani ha gasi on saha min mi ƴeewa wi ko nangammo woni ko mbita analyse ko waɗa hen analyse am min ceerno mi haala hen yenda sa yi o waddama ni sababu o ko ni walla nangama ko ɗo jogori wattinde mi feññina hen mi nannu kadi faidaji waɗa hikame e hikmaji ceerno wi wa sammaytuhu ay inde nde nani hijrata suadai wa rihlata suhadai ceerno wi ko min wini deftere nde inde nde wonɗo wa sammaytuhu jindirmi deftere nde hijrata fergo as-suadai malaɓe ferɗo ko malaɗo wa ida sahara al ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada hay ɗum ceerno winduɓe deftere ko jimal Mouhamadoul Bousayri so Allah wurti yimɓe hucciniɓe e malaɗo ɓen yimɓe ko malaɓe kanko ceerno noon Allah eltimo huccinimo e alhaji ali o sikki ala ko malaɗo enenne ɓe Allah itti nokkuji men garɗen perɗen ɗo tawɗen ɗo ceerno ken malaɓe so Allah wurti huccini yimɓe e malaɗo ɗum tindiri yimɓe ɓe ko malaɓe ɗum woni fergo malaɓe wa rihlata ko kirnol ashuhada e sahudin ko ɗangal sahudin tan sa nani cahodinɗo tan woni mo ganduɗa ñalawma ummital ko directe aljanna wittodirede ala hasbede ala ɗum wiyete sahudinde ɗum woni inde deftere nde ceer e ɗo noon gonnoɗen ko hello 16 joni eɗen naata e hello 17 ceerno wi summa inni a'udhu bi rabbil falaq min ayni kulli muntaqidin wa as'alu al-akha al-mu'taqida al-muttali'a alayhi an yanzurahu bi ayni al-ghayrati ad-diniyya wa yasdula sudula as-sitri alayya wa yusliha kulla ma wajada fihi min al-khata wal inhiraf an al-uslub al-ma'luf min al-arabiyya wa qad aqarartu ala nafsi bid-du'fi falyaqbal minni al-'uzra ceerno wi joni noon mi moolima Allah Allah jeyɗo subaka mi moolima Allah e yitere bonnitowo mun tagui mbaɗowo critique aji kewɗi ko bonnirgol ceerno de mooli Allah e yitere sabi yitere nde ko min darata jomum jiima hen jangga waɗa sabotage ɗum ɗo nangga ɗum haali ɗum won wiyoɓe noon ɗum ɗo ko haali ɗum ɗo nangga ɓe nangga oyi mi moolima Allah jeyɗo subaka e yitere jogorde jiimoyde hen taw jiimgol makko hen fof ko bonnidde e wittude
e wadde critique mi molima Allah e on kono noon wa as'alul akha ceerno wi musidɗam juulɗo piɓɗo ellitiiɗo deftere nde mi ñaagiima on yo ndaardu deftere nde e yitere kiram ceerno wi noon mi ñaagi musidɗo juulɗo jogiiɗo fimde ellitiiɗo e deftere nde yo ndaardu yitere nde yitere kiram hirande diine o anda ɗum ɗo waɗira tan ko hirande diine sabi moƴƴuɓe ɓe ko kaalete ko alhaji ali ko haalete ko ko ha yimɓe mbawa ñemtinde ñemtiroɓe so keewi diine sembat wata o dardu ɗum nde yitere oyamo moolimi Allah o yitere bonnitomo ɗo kirti wata o dardu nde yitere ala yo dardu yitere hirande diine mi ñaaguimo noon kanko musidɗo jogorɗo ƴellitade e deftere he yo suuram ceerno wi noon yo yurtin e am min Mouhammad Saïd yo yurtin am wudere suurare yo tinno suurami so yi ko feewani on wawi fewnidde yo fewnid on wawi sattade yo sattu kono oto wiyondo omo bonnitami omo wirtami o kay wawa haydara wawa arabiya deftere mum sellani o mi ñaaguimo yo suuram wo yusliha yo moƴƴin yo satto kala ko tawi hen ko puural on mbawi fewnude walla kala ko seli e façon arabiya no bindirta defte no seli kanko on wawi fewnidde ceerno wi memiri yo fewnit ceerno wi min deɓa no ƴirni komi looɗo mi wiyani ko min daɗi foof nden noon o jiyoyɗo hen ko fewani fal yaqbal minni l usra yo jaɓanam gantu ceerno wi ni ceerno wi wa as'alullah alkarima rabbal arshil azim أن يجعله مقبولا لوجهه وأن يحسن ختام كل أخ سعى في كسبه أو تحصيل شيء من أموره رغبة في إعلاء صالح ذكر المؤمنين وانتقاما من الأعداء المفسدين إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير ceerno wi mi ñaagiima Allah tedduɗo Allah jeyɗo al arshi mawɗo e ko Allah de ñaagiimi yo wad deftere nde e nde jaɓa e zati makko an yaj'alahu maqbulan li wajhi mi ñaagiima Allah yo Allah wad deftere nde ko jaɓaande ɗo makko ɗo mo duwiɗo duwaw mawɗo noon kanko ceerno o wi wa an yuhsina khitama kulli akhin sa'a fi kasbihi aw tahsili shay'in min umurihi o wi mi ñaagiima kadi Allah yo Allah moƴƴin timmode kala musidɗo daña timmode moƴƴere daña battane moƴƴe o wi kono ko musidɗo jaaɗo e faggitade deftere nde o yehi o soodoye deftere nde ceerno wi o mi duwanimomo yo Allah hokkumo timmode moƴƴere ceerno wi noon de yo dañ timmode moƴƴere o wi walla dariɗo gay humtude hen haaju e deftere he tahsili shay'in gayndude hunde min umurihi o dari firde no firdeten ɗo ni walla heɗade walla o dari e wallide muul deftere nde fof no jeeya hen ceerno mi duwanima on yo Allah hokkuma timmode moƴƴere man sa'a woni kulle akhin kala musidɗo sa'a jaaɗo fi kasbihi faggitade nde aw tahsili shay'in walla gaynanade hunde min umurihi e alhaaliji maye taw o faggitori deftere nde walla o wallita pour deftere nde muule o waɗiri noon rahba tan ko reerɗude fi ila e townude salihi zicril muminin ɗo moƴƴuɓe julɓe jangtete ɗum o yiɗi townude sabi ɗo moƴƴo haalete fof julɓe nde Allah ne jippo ɗon taw ko ɗum o waɗiri ɗum kanko ɗo jeeyama e sarɓe sabi so walliti muuloɓe nde he ɗum ɗo mballitoɗo e muuluji ɗi defteɗe yoɗe keew kanko no addi ballal makko taw o waɗiri noon fi ila'i ko townude salihi zicril muminin ɗo jeeyaɓe Allah gonɗiɓe moƴƴuɓe ɗo jangtete o waɗira noon wantigaman min al aada il mufsidin intigam woni yoftade sehnorade añƴe bonnitoɓe ɓe ɓeeno bonnita no mbaɗa critique i kanko o waɗa kanko o daro o sooda o faggito woɗa ɓe o soodani woɗa ko walliti ceerno wi on yo Allah hokkumo timmode moƴƴere
innahu Allah ala dhalika ko haala ɗo ko ñaagiɗen Allah ko qadirun muhattani Allah ron kaani ko ñaagiɗen mo wa bil ijabati jadir Allah kadi da haani jabade kanko wi nodde kam mi noto o notor ni'mal mawla haare khalifa o wa ni'matare an-nasiru ballo o haade ko Allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fatiha salatul fatih fatiha salatul fatih alhamdulillahi rabbil alamin Allah jaabu du'a jarama de mashallah mi sikki hanki on potino 15 o ande ko 16 e 17 16 et 17 hein on potino fof ala ɓiɗo ko hande gaddumi ɗum walla 17 o noon ƴeew 17 o a foti 17 o so 17 o arani 16 et 17 hikka noon ɗum poɗɗon fodde